En jetti Allah joom baawal joomiraaɗo joom timmal en juuli e nulaaɗo makko Muhammadou Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Caggal ɗum ko yettuɓe jinnaaɓe men ɗiɗo rennoɓe en ndiyam e jeegol ngule buubal haa goodal daña. Banndiraaɓe hettotooɓe yewtere men defterdu tawateɓe ɗo e dental ko gandal woni goonga on calminaama. Siki alaa kono ngowɗen waɗde e kala e sahaa so bismaade gootel e jaaleeji men. Yewtere nde ina ɗo wannon ɗum Mamadou Samba Dia gorko mo Fondu Jeeri e Nanango e Ifrayero Sow mo Kaajel Jakaria e min giɗo mon Si Fatmata Huuɗo debbo mo Beelinaaɓe. Sikki alaa hannde yewtere meɗen defterdu nde bismi gorko biyeteeɗo Lamtoro Sall Abdoul Togsel gorko mo Ndulumaaji. Ɗum noon ceernam min wiima Seydi Sall bisimilla ma e dental ma ko gandal woni goonga. Min kettima laahi banda men. En puɗɗorima inde Gueno joom yurmede huttidinde windere, tawi kadi ko joom yurmede hewde heeranide julɓe to laakara yo nannu en hen. En jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe kattanɗo kala hunde lamɗo joom jobdi baɗowo ko hani waɗa laato dokkude en fartange hande kadi tawede tawi ko ɗo e ngal ɗo dental ko gandal woni goonga. ɗum noon mi wi jaam hiire mon. Ko noon tigi ceerno Lamtoro Sall a wiyama moƴƴere Allah e ma. Ɗum noon en kettoto andinore ceerno men Lamtoro Sall holi gonɗo Lamtoro Sall garten joni e namde men inchallahu rabbi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men defterdu min calmini on. Sikki ala kono ngowɗen wadde e kalay saha so bismade gotal e jaali men. Hande noon yewtere men defterdu yahata tunto ndulmaji demɓe walla ni leydi Espagne. Tawen toon gorko biyeteɗo Lamtoro Sall Abdoul Togsel gorko mo ndulmaji. Hol gonɗo Lamtoro Sall? O jibinaka koye hitande 1978 to wuro men ndulmaji demɓe. Lamtoro Sall inde mum jawdire ko Abdoul Sall. E cukaku makko noon ɓuri andirede ko Abdoul Togsel. Wimo Abdoul Togsel ko jogade ɓi kaw makko keccuɗo mo seeɗa ko kamɓe gondatno gila e cukaku. Lamtoro Sall jangi Alqur'ana seeɗa caggal ɗum o natani jangude mecce. O rewi e geɗe kewɗe. Nde o heɓi duuɓi 14 o fuɗɗi jangude Pulaar. Nde wonno o tawi ko mawni ko en ko jangoɓe Pulaar. Caggal ɗum o watti jangude e Dudal Amadou Ndiaye mo guuriki koliyaɓe. Nde wonno ko yidde makko o woppani omo ƴeewa defte omo janga hen ha o dañi duuɓi 16. O fuɗɗi e jime Pulaar e hitande 2002 o windi yimre makko wiyetende Giɗam. Hande o windi jime kewɗe sabu ko kanko windi deftere wiyetende Jimɗi Aduna. O windi kadi deftere nde tiitonde mum woni Juumo e deftere wiyetende En ɗam ko marene. Hayso tawi ɗen mulaka taw. Ɗum noon Lamtoro Sall Abdoul Togsel gorko mo ndulmaji a jaɓɓama e yewtere men defterdu ɓennore ɗo e dental ko gandal woni goonga.
kitki malaki banda men. Allah jarama on jarama. Ko noon tigi bandiraɓe musidɓe am tedduɓe, en jaɓanada namde men caggal nde keɗiɗen andinore lamtore sall. Namdal goo wi'en ko deftere maɗa jimɗi aduna holno foti jime waɗi, kadi aɗa foti humpitade nafoore yimiyankagal, holi nafoore yimre. Noon bisimilla ma ceernam. eyyi jarama Fatimata Huudu Sy, jarama ceerno Mamadou Dia guiɗo gendi Pular mo Fondu Jeere Nanango. hade men natande jaabuji ɗi ko jardade ngam siftorde on walla wadde on gundo ndeke koye mbaɗa kon Allah jeeya. so tawi jaale mawɗe ndewiɗo ko wayno dendam kawam Dembel Sall e woɗɓe wayɓe hono noon, minne mi rewiɗo ɗum ko teddugal mawgal wonande min, te tawno goto e haaloɓe ko nafata. o wi saɗa takki e anduɓe ɓe walla aɗa takki e moƴƴuɓe ɓe, ma won ko takkino e mabɓe takkito e mabɓe takko e ma. ɗum noon ko ɗum waɗi eɗen jiiɗi takkade eɓe dewɗen ɗoɓe, saabu eɗen gandi koɓe jambareɓe koɓe yakare leñol ngol. ɗum noon so tawi en tawdama e mabɓe en battama e mabɓe, ɗum ko teddugal wonande en, kono teddugal ngal kadi ko onon gandanɗa hoore maɗa joguiɓe ngon miijo wiide lamtore sall bisimilla maɗa ɗo hen garten. jarama. lamdal gandal ko deftere meɗen jimɗi aduna no foti jimi goni hen. jimi goni hen ko 21 yimre deftere men jimi aduna waɗi. nafoore yimiyankagal, yimre ne heewi nafoore no feewi, nde tawno yimre ene sifo e gueɗe tati ɓurde tengtude. ene sifo ko arata jertina ko faya, ene haala ko wona andina ko wona ko, ene moƴƴi walla ne boni holto rewnete. ene siftina ko yawti beele yimɓe mbatta hen hakkillaji mumen wasa ɓoccitade ɗumen. wadde yimre ne heewi nafoore no feewi, te tawno ene tindina, ene findina, ene jertina. sen teskima jimi Pular, hewɓe jangguiri ɗemgal ngal sababude yidde ɗumen jimeɗe. hay sinno woni ɓe ƴewani ñamri wonde e jime ɗi, kono welaɓe ɓe ndewa hen beele maɓe mbaw windude, beele maɓe mbaw janggude, beele maɓe mbattu yimde. eyyi on jarama. on pamat tan de won hen sahaji woda ko haljini hen. eyyi mbiɗen to banggue yimiyankagal, eɗen gandi won nanowo yimre tan, yimre nde weela ɗum rewa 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 guila tan ɗo yiɗa windude ha watta ganduɗa hoore maɗa tappilde to banggue bindi, watta ni heɗade yimre nde ina ƴeewa winditade ha wawa windude. saabu yimiyankoɓe kewɓe bindi puɗɗori windude koye jime janane, winditade jime janane guila e dow hooram min o, nde tawno ko ɗum yiddam. so mbiɗo teski jime ɗe gadimi windude ko jime ɗiɗi, yimre katante leñol guidgol gonga, ɗum ko winditade jiɗɗen wiide, wona windude ko winditade. yimre katante leñol guidgol gonga e yimre Cheikh Oumar Ba jillami Europe, e yimre Cheikh Oumar Ba wonde gilli funti debbo. ɗum ɗon foof noon ko yidde addi ɗum. caggal ɗum rewi rewi guila ɗo bindirtaɗen jime janane ha kadi yidde nde ene naata e ben enenne mataw ha ɗon kiisa dewɗen dañƴen fartange wawde ɓulnanade koye meɗen binden. sen teskima yimre ko waɗata e neɗɗo ko
ko hollata e neɗɗo ko so tawi kay ko paamowo ko yimete ko ngam wona yimre wona tan gaaci ɗi e gaaci ɗi ganduɗa hoore maɗa e no wiyatno e daade belɗe sinno ko daade belɗe ɗe tan mbaɗo hen no am ni so yimi yimɓe gonta hettoni ko haalata ko nde tawno dande ende haaɗi ende rewi rok nde garten kettoɗen lamdal gongal garten ko noon tigi ceernam Seydi Sall a weltanama ira Allah e ma en keɗima en paami nden noon en etoto arde namdal men ɗiɗi namdal ɗiɗi wiyen ko beele aɗa tonggui jime ɗe binduɗa ɗe foof kadi holi yimre nde gaddanta dental ngal kamɓe bandiraɓe woɗɓe hettiɓe jarama Fatimata Houdou Sy to banggue tongude jime ɗe binduɗen ɗe foof ene wayno en tonggidani ɗe so tawi tan ko gonga eɗen mbaɗi tan gam ko hedde 110 kono en mbaɗani tan tonggol tigui rigui tan ko ni ɗe poti nde tawno won hen sahaji eɗen binda yimre ni ha jejjiten en bindino yimre nde caggal ɗum waɗa ñalawma goto tan duttoɗen e loɓuguel jime meɗen tan ganduɗa hoore maɗa ha taw yen toon yimre nde jejjinno ɗen ni en meeɗi windude ɗum jime kewɗe mi siftori mbiɗa joguino ɗum ɗeɗo balɗe ko jiɗɗen wattude deftere wonde deftere jime taw ganduɗa hoore maɗa ko mulgo ɗiɗaɓo taw ko deftere jime nde so tawi hawri e welede jomiraɗo ene wawi ɗo e ɗiɗo lebbi deftere nde yalta taw ganduɗa hoore maɗa kadi ko jime kewɗe woni hen garten gaddeten ko yimre nde ganduɗa wiyete ko jangde nde tawno so wiyama dental ko gandal woni gonga e ndaw gonga wallahi ko gandal woni gonga wadde mbiyen jangde jangde ko sodorde ɓamtare ɗemgal men so en piri kala ko jangga e ɗemde goɗɗe ene firo e pular so en jangi jangen janguinen leƴƴi daɗodirta ko e jangde so en paami kala ko janguɗen so en piri e ɗemgal men famde weeɓi karallagal towgal e baylandi jangde holliri ɗo wirnago itta ko woɗɗuno jangde ballini ɗo haalaji ceekata duule e nder weeyo guese jangde sañi ɗo pittali gawete e yimɓe ha guura jangde e gandal holliri ɗo terɗe ɓasete e neɗɗo ha wuura jangde golli en jii ɗo men ɗo nde jangde ene heddi ko haɗi mbaylen jangde nde gartam mum yiide en donki jangannoɓe to duulal jaaɓi hatirde e nder galleji nana leeli so jungo juutani ko jangunoɗa kala boni yoga e janguɓe men e caggal leydi nana cari gandal mabɓe ko woɗɓe kuutori leydi mabɓe e leñol mabɓe foof ɓe dogi bandiraɓe gande jangde ko faabu leñol gande keso so en piri jaaden e baylandi jangde ko heewi walli guetoɗen waylude jangde ɓamtare so eɗen jiiɗi hayto banggue Qur'ana nde jangde baylandi ene nanɗi duuɓi e kitale hakkude duɗal e galle en koɗi eɗen janga ko en ganda ko firti en pirtantake hayso en jiiɗi gonen hen duuɓi ngal alluwal joofi walla goppen so habre jooli tawa en pirtanaka ka haala ko joofi puɗɗitoɗen firo tawa mangu naati hakkille feccima wadde galle yonti tawa dewle hande ko jawdi namdi feere wodani e hakkille ɗatgal miijo jooli deftere rondama kono firongo kam ene heddi ko on woni mo jomiraɗo sifotono so en paami so mbabba rimdi defte beele ene andi ko rondi janguɗo firani jangde mum ene ayi wadde jangde yo yaade firo
ɗemgal ko jangde woni wonki mum. Lamtoro Sall Abdoul Toksil nde yimre winda ko ñande 13 lewru Nayaɓuru hitande 2016. Ayso en garti ɗo hade Fatimata Fuudu Si arde ko gandal woni gonga. Gandal woni gonga sen garti e nde ɗo yimre ay jimowo o wi kala ko janguɗen so en piri e ɗemgal men famde weeɓi. Wadde jarama Mamadou Dia guiɗo gendi Pular, hay sinno woni ko lamtore bismaɗo kono e jarama Mamadou Dia guiɗo gendi Pular. So en teskima ɗeɗo balɗe eɗen keɗo deftere Bourde taw ko gurdam ganduɗa nelaɗo mo jame kiti goni e muɗum o ene waɗa e Pular labɗo ceer sa heeɗimo paama beltoɗa eko haalete ko ɓanduma fo ganduɗa hoore maɗa heewa weltare nde tawno koye ɗemgal ma haalete. Wadde ko ɗum woni jiɗɗen tigui rigui jofade e nde ɗo yimre. Sen duttima yimre he o wi ɗo haalaji ceekata duule e nder weeyo guese jangde sañi hande ko Allah tan andi ko rendi ɗo ko goto foof holto woni, no foti tonggode ndendi ɗo, no foti leyɗe gonni ɗo, no foti yimɓe goni ɗo. Kono kadata haalaji nana ceeka duule goto foof ene wonno jooɗiɗo wonno ɗo ko gandal, goto foof nanɗo wonno ɗo ɗo gonɗen tooɓo haadata en haalde, nguleyki haadata en haalde, niɓɓere ɓuucam fowrude haadata en haalde, nde tawno goto foof koɗo jooɗi ɗo ko ɗon tan jooɗi yeeti ene heeɗo tawa ko heɗoto ko to immototo no wayi wuɗɗude ni ɗum ko gandal. jiya neɗɗo warte no bagini ulɓite seeke ha laaɓa, wooda ko itta to nder to walla wooda ko ɓasa to nder to ñooke toon ñoote toon ɓase toon haɓɓe toon ha tiiɗe wona toon neɗɗo jokka e hajuji muɗum ko gandal. Wadde gandal ko gonga. Jarama Fatimata findo pamɗo. En ɗam ko marene, wallahi en ɗam ko marene, nde tawno so en ɗam renaka majjat, so en ɗam renaka taƴat, hade jokkoyede noon foti ko renede. Aɗa andi eɗen keewi haalde konngol mboɗo jokkoya en ɗam ar gaare jokkoyende en ɗam wadde en ɗam koko taƴi mbete nde tawno ko jokkete koko taƴi. Wadde ndenan enɗameje meɗen ɗe taw hade men jokkoyde elle ko taƴani jokketake. Wadde so tawi en ndeni enɗameje meɗen nde no poɗɗen reniroyde ɗum ni, aɗa andi neɗɗo no wawi andude ɗo joni asko tan jeeyaɗo tan tomi anda wiide jibinaɗo tomi anda wiide tawa sa namdima ɗum taniraɓe mum ɗiɗo anda, sa namdima ɗum ɓe bammum jiidi ɓe walla ɓe nene mum jiidi ɓe to ɓuuri tato nayo anda. En ɗam ko marene ene haalana en dewle ɗe no wayata, ene haalana en gondigu ngu sahaji no wayata, nde tawno sahaji onon rewɓe mbi peceragal ɓuuri nawligu bonde. Wadde enɗam marene ma sifono en peceragal hakkude ganduɗa hoore maɗa fesiraɓe woni resaɓe e galle taw gandanɗa hoore ma ko worɓe ɓe jiidi, caɗele kawreteɗe hen tengti to banggue paabiɗi, tengti to banggue ganduɗa hoore ma daw ñaldi ko wayno dépasse e gueɗe bayɗe hono noon. So goto o ene saɓori seeɗa woni ɗanniyanke walla woni bawɗo wonde fo tan kañum saɓori heddiɓeɓe rewɓe debbo muɗum walla rewɓe muɗum no jagguirta rewɓe heddiɓe wonɓe e galle he ɓe ganduɗa ɓe worɓe mumen ɗannaki walla ngala wone gueɗe. Wadde enɗam ko marene ɗo ene rentina en holno gondirten ɗon ha wasa wadde caɗele. Enɗam ko marene en mbino andu bande jokka enɗam so gurdam juuti keeƴa e majjam daña hen yidɓe ɓeyda sehilagal.
ar andu bande ngam geno addi ballal ngam majjodirnoɓe jiitodiri e ngal dental e gueɗe bayɗe hono noon ha to joofoyan noon en mbino luural e nder enɗameje men ngal alda e kaldigal ko udditande gaño damal faade e nder men wadde enɗam yo haaldu enɗam yo jokkodir enɗam yo ganduɗa hoore maɗa yurmodir enɗam yo ittodir gueɗal enɗam ko ma rena renirte noon ko ittede gueɗal goto foof ittana goɗɗo o gueɗal mawɗo ittana cukalel gueɗal cukalel ittana mawɗo gueɗal desaɗo e galle ittana ɓe tawi ɗon ɓe gueɗal tawɓe ɗum ɗon ɓe guittana ɗum gueɗal e gueɗe bayɗe hono noon ha wayno leydi nani hen no renirte wadde ma kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu ma en tawoy ɗum e deftere he lamdal beele muulama walla muulaka ala suwa muulede taw ene gasani taw gasani windede en mbaɗi hen tan jewte 4 e deftere he walla jewte 5 kono deftere nde gasani ni windede eyyi jarama kata wiyama allahumma amin goram deftere juumo ko deftere yurminide nde tawno ko juumo bandu kuro titonde deftere nde ko juumo kono ko juumo e kuro jiidi yumma e baaba ko ɓiɓɓe rewɓe jibinaɓe e galle mawɗo kanko juumo o noon woni suka o resa law o resa goɗɗungal mawɗo kadi resimo taw wonmo yiɗodirno ay bindi ne kawni windoɓe ne kawni kala keɗo yiiɗo deftere juumo walla janggoyɗo deftere juumo ma sikku deftere juumo ne wawi taw itta koye deftere gañgu gilli caggal ko tarden deftere gañgu gilli en kawri hen nanditoje kewɗe taw kanko miijoji mbaɗi ɗum miijoji pelmodiri juumo jibina koye galle mawɗo galle ganduɗa hoore maɗa ɓesɗo kadi tawi kadi ko galle kadi diiniyankoɓe ko galle seremɓe mbiyen e gan sanga bammakko rokkirimo sehil muɗum sehil mum almudo mo jangguidanno taw on ene heccimo fodde duuɓi 35 kanko juumo o resa goɗɗungal o ɓesni kadi ha heewi kadi o ɓesni rewɓe o dañi ko ɓinguel gorel ngel kadi ganduɗa hoore maɗa mayri cukako deftere juumo garten deftere juumo sifanto en ko wonko rendo meɗen ene waɗa ko gonga diine haɗani kono so tawi en jurnitima aada ene foti ruttanede ɗon saabu so tawi ɓiɗɗo debbo jarowo e duuɓi 15 rokkama gorko jarowo e duuɓi 50 yeru tan dokkuɗen de beele nde ɓiɗɗo debbo o dañata kañum duuɓi 40 gorko o no foti duuɓi dañata duuɓi 40 ko cagatagal timmugal walla duuɓi 35 ko cagatagal timmugal ɓeydu duuɓi 35 e duuɓi 50 wonata ko duuɓi 65 tawa ɓiɗɗo debbo o ne yaara kañum e duuɓi 40 gorko desɗomo o ne yaara gan sene wuuri ene yaara e duuɓi 90 walla 65 ɗo ene foti ƴewtede wadde deftere juumo ene sifano en ɗeɗo gurne meeje ɗe sukaɓe rewɓe guurata ko yanti hen won desowo ma so serima a restetake ɗon e wuuro he ɗo tampin hoorema won desowo ma so serima a restetake nde tawno eɗum heewi caɗele en jiiti won desowo ma e wuuro walla ni hayso wona e wuuro won khalifa mawɗo desowo ma o mayruma walla o serma hankkadi ɗo wona baɗo hen no dendam Mamadou Dia arata ƴamdema ala suusani endatani kaari ko kañum seeri Mamadou Dia ara ƴetta ala endataki ni walla ko kaari mayri mum Mamadou Dia walla baɗo no ifira yerso ara humande ƴamde miijetake saabu miijete ko ceerɗomo o hol kañum wadde deftere juumo wonko haalanta en no feewi e ɗeɗon banggue en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe kattanɗo kala hunde lamdo joom jobdi
dokkuɗo en fartange kadi fuddade e jaam o rokki en fartange kadi wortade e jaam nde tawno wonɗo hadis fulɓe wiyata hay haalde jofna koye rokkede jeeya wadde en jetti jomiraɗo kaddi bawal muñanɗo en ha puɗɗiɗen dow jaam muñani en ha gayden dow jaam en jettimo kaddi bawal nde o hawridini en e oɗo aduna nde karallagal kesal heedani caggal ɗo whatsapp nabirayi ɗo yimɓe kaldata jamma e ñalawma taw meeɗa yidirde ɗo yimɓe gollodirta taw meeɗa yidirde ɗo yimɓe nafodirta taw meeɗa yidirde ɗo gowka e gelli coora cehilagal laltora ha sahaji yejjiteni jejjirani o mo kaldanmi mi meeɗa yiide ɗum sahaji ene jotodiri e jotodiri moƴƴe tidde gundoji mbaɗe hen woni sirruji kaale hen nafodiral dañe hen taw foof koye whatsapp ha jejjira o mi meeɗa yiidemo ala ko bonata kono jeelima jomiraɗo ɗum ɗo woto bon law nde tawno ko nafoore mere mere woni hen ko nafoore mere woni hen gandal woni hen yidde woni hen korsa woni hen yimɓe dañama hen dewle kumama hen ɓiɓɓe guinnirama hen gandal heɓama hen fofof heɓama hen ngal ɗo dental noon ko dental kadi potgal wattede hakkille kadi ngal noto inde maggal no fewi mbaɗa andi kadi ma ngal noto inde maggal nde tawno ko gando woni ɗo Mamadou Dia guiɗo gendi Pular ko gando wadde ko gandal woni gonga e gonga ɗum noon janggen binden mbaɗen kadi no waɗata ni to firde defte ɗe e ɗemgal meɗen kala banggue neɗɗo heedi so banggue safarore nde to banggue Anglais to banggue bawɗo wonde foof tawi tan wonko mbawɗa waylude toon batta ɗum e ɗemgal ma he beele heddiɓeɓe paama tinno waad noon ko weltare noon wonani en nde mbawɗen bismede ɗo hen eno mbinoɗen fuɗɗode yewtere he sababude rewɓe ɗo ɓe no mbayi hewde ni enen rewnede ene mabɓe tan enen ko fartange wonanden ko weltare wonanden saabu eɗen gandi rewɓe ɓe hen ko yimɓe mawɓe ko yimɓe anduɓe kadi ko yimɓe ganduɗa tedduɓe teddinaɓe ɗum noon sen dewnama e mabɓe enen mbaweten tan ko weltade ɗum noon mi ñaguima yafuya noon so tawi wona ɗum son dañani fandare moɗon ko padirino ɗon hen ko so tawi heeɓaka on ñagama yafuya mataw ko wutte jogade tan yarate jeere ko guiɗo moon lamtore Sala Abdoul Tokosel Mamadou Madji on jarama ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men defterdu Allah jarama on jarama en gardi e yewtere nde ha ɗo noon en jarni dendagal bandiraɓe en jarni ceerno men Lamtoro Sall tuma nde wawi notade ene e nder yewtere men defterdu jettimo kaddi jettoro ko noonne kadi jettirten gollodiɓe meɗen hono ceerno Mamadou Samba Dia e Ifrahima Sow Allah jarama on jarama bandaɓe